هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin zahirin. وسلم تسليما كثيرا دائما ابدا الى يوم الدين. حدثنا محمد بن سنان حدثنا فليح حدثنا هلال انا دائم يسار قال لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما فقلت أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. قال أجل والله إنه لموصوف في التوراة بباب صفته في القرآن. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين. أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفز ولا غليظ ولا سخاب ولا يرفع بسيئة سيئة لكن يعفو ويغفر ولن يكذبه الله حتى يقيم به الملة الأوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح بها أعينا أميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. رواه البخاري. قال ابو عبد الله بخاري وي فكوب كيبودو قولي بوب افرلي تاما واتو مكبان ياتي ماكو اهبانو على وجهي
akabbar rajulu idha kana fi'luhu ghayru wajihin ala ahadin. Tukugal maako man gal latteke gal tana watu ukkoto gal do kala komoy do goto do kaseri akabbar rajulu kadi fa idha waqa al fi'lu tukugal man gal ukki to ulta kabbahu Allahu liwajhihi Allah hippi ma yeso maako watu akabbalo lazimi mukibban budo bodum watu kabbano nommo do mutaddi ngam man to fiilima latake lazimi do kawi akabbar rajulu idha kana fiilu ghayru waqin to lati mutaddi do bo kabbahu Allahu liwajhihi wa kababtuhu bo awiyan mi hippi mo anamin yerba goddo do'a do yeso maako hippamo. Bukhari wi addasana Ismail ibn Abdullah ibn Abi Uwais ibn Uqtil Imam wa Sheikhul Musannifi Ismail ibn Abdullah wi yachiamin dala Ismail wi haddathani Malik faqihul fuqahai wa to Malik Imam Malik haddathani yautiam jangini mo kanko tan amma o jabi hadith al man an abi zinadi abu zinadi bo jabi gol anil araj araju jabi hadith al anabi huraira radiyallahu anhu wato malikam elimtino malikam haburi sembe wato o wi malik kun do ni imam malik anda do do malikum nu anasib na Anas to wobbe fere to awi malikum nu Anas do sebe wi Anas sahabo jodo on danimo wato e wa sahibu rasulillahi do wato khadimun nabi jaggan to do annabi do on baba mako burna fu ban mi jo iniri to awi hajjajum no min halin do bo be wi awi no shubatum no hajjajin hajjajin o yatoka dum Sheikh Bukhari en wi hajjaj o do bona hajjajum ne Yusuf As-Saqafi be hedday ma sam to gamman baba ma ko Anas Imam Malik jomu masaba anda do baba ma ko inde baba ma ko mai Anas inde dada ma ko Aliya Aliyatu la inane ma inde kam ta wadanan goddo tokora kam alara mo atoka ntaman do goddo jottido haje heba inde tokka jomire amato ay alari fiyo be paskare non non awadi ko ho a inde fere non non to inde tokkan jomire a hoy seko paskare a wi atoka ni bingel maka na daga hafijirde a heftata wala ko yidata fijirgo se addalla bado se saddere na o wolli o teena non na to an on faggidi gamman Malik do inde baba mako Anas inde dada mako Aliya be luri dubi noy o wadi haredu hidde o danya be fere wi o wadi dubi tati do kana wati do tijo ni e hafudi yo bo wardan do moba andal mi tammi Imam Malik do handu bufa holtal lemse ko warta ujunere way wato dokke kebe waran hadiya ji do wara kotoy to wodi ko sakli mo bo do mari sobajo o wi a wala no wuro do waifa lais en se ho agelo di bara chapan e tati beddim gal maji yer banamo an ka suglan jangirde tan jangunu tan na bana jota da do jangina wamma be do konni ma do ko watta man do kambe jangino man do be heba nay dum de de no jangini raman ona sata da mu haji hakino de idan amma jangino handa ya taw modi bo hundugo pat pujon futti kundundugo futti di nay wala to jiba do hewi do nana ta kon amma wala ko da o yeti dai be kosisi hunduko bo pat pujon do to o wolwan o da ket o wolwira to o wolwi o nawni da to o wolwi o nawni ta o do nyo ino non amma ngam kon futti do to jiba do hewi wodi ko woni ha jiba do ni o nanata nyalla jangi ngo wala ko atta
timan na wodi no timira amma odo jodi time efta na moto bingel husi do wara ni odo telba du loru loru ta wara yecca hande bo dum be mari haje dum wala na banno himbe jo iniri modi be jotta do modi boka akarkarna borna garel wane ka cede mari ay goddo do laare ha tv fa laaru dande wol odo fa den o wiya ma wala laaru jungo ma ko ba korlal goddo fa na wazu onan dafa o laara tv do modi bo ma hudata himnere do yayna kadi himnere do sali dari bi o hokkina takelay garol man ha o jodo o janginda do ma wala ko woni ajiba ma ko sisi himbe do hedi ta wazu kanko bo do huda modi bo man Allah yibi en be modi be zaman do laaru kadjugol ma ko fa to yeediti do wane den ho be hotoji go bo sai fere ho buddu be da baa baa ma be dari ta fa be ho a ho buddu tan kadi ho to ko wayi wo irgo goddo ba ho to wala ko kadjugol man wala do to goddo nyobbini do ni to be hoido man si a tawa do heewi den kadi a ho irta yeso si a ho a kamera ma dara baa wa do ho a baa ho do nala butugo fitina manna to Imam Malik do Ibn al-Qasim wi de o mayi be sori mukaddatu be munasatu irum be itte gonde ha palo mako tan ha o warata o joda o jangina man do de be sori be itte mako man se be tay wadi dinaru fana dirhamo dinaru temere joy dinaru fa ko woni ha palo mako tan ha o warata o joda o yewtida be himbe dinaru temere joy Ibn al-Qasim wi o acci metali ko watta temere metali temere o wi acci ko looti metali ka tabul wala limse a be wi ay limse noy Imam Malik acci ay metali on tan be limi be tawi temere pade de o faddata temere joyi doka na o faddo pade ander Madina ma yotta goddo to laari pado e ma o wi'a do kana zari on pade tan do acci pade temere joyi yotta shago goddo fere ka pado ma wadi irum mi yiyata ha sera laabi do ka wadi temere joyi manna wadai o acci metali en wi temere joyi o acci wato metali temere pade temere joyi be limi cede shoke de o acci dinar do dubu didi be dinaru temere jego be dinaru no gas e jedidi dinaru fa dubu didi be temere jego be dinaru no gas e jedidi o acci dirhamu dubu gotel o acci Imam Malik Imam Daril Hijrati den an boto garewol ma laabi tan makangol mangol yeyi bayani do magol accuto hifnere do yayina kam do ka goddo wi'a do do ka nam modi be kadi be buri yidu go ta a yaha be fala hifnere ma ta be wo inande ho ande non non dal hamde hamde lirande yora wara disa ni tan be mari haje ta boda yowa en wi bo kadi se federatu do kuje sappo on woni senwedo ha islama dole on la banjar do ka kam yafa wakude joga siwa kewal wusba sorkina ndeni helnya pedeli ndel lota baraji mu jokke koli mudun do laba yeso ha do fa gasa nafki to so senan bo senira bendiya hala aliman nazafa min alimani ayyai annabi joman en bi o sendirta be kuje joyi fahin ha o yata fu o yadan be nyebban wujugo o yadan be darugal o yadan be finordu o yadan be siwa kewal den wo be fere wi be leyal nda nyebban wujugo nda finordu den nda darugal nda bijorgal kum o sanjeta gasa nda siwa kewal kanji do sendirta ko be maji o wada jahangal be maji ayi ayi to a hebi
awo ini da darogal awuji nyebbam banno en mariri haaje roobe fauna na endo Abdullah ibn Abbas wi non non dagi wajibi gorko ma fauna ko ne na do jodi ho ayne do hippane seto no piati de en akam gorko wala ko watta den a gorko ko wadi a yidi paune de a yidi goddo debbo ma fauna na makam kanko yida fauna na mona o yidi Imam Malik jabi hadith ul anabi zinadi وجاب يقول عن الاعرج عن ابي هريره ابو هريره وي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس المسكين الذي يدوف على الناس ترده اللقمه واللقمتين مسكين يتمد دو كالاتاكي الذي اون يدوف تارو على الناس دو هيمبه ترده اللقمه او اللقمتين لونغيره وره رؤيتو تاوكي مصدقاني وايلتن دلا تناجما كو وبي naka ngoni miskin joti mududo kam watamratu watamratani kwa uka mudibinore kwa dibinoje didi walakini il miskinu annabi jowi sedei betedo miskin jokam alladhi la yajidu ngina nyungnihi ohebataku kwa jenji tamodaga totorne mana enwi ohebataku onyama hanya la omare koko omari koko onyama hanya la omare mao wala toka ngoni miskin joti mududo wala yufanu bihi ojojanaka bo yake ji mako andaka ngamotorata fayuta saddagu alayhi be himbe jojanai yake mako be andaya yake mako sakkoma be hokkamo sadaka wala boko nyama hanya lo mare wala yaqumu fayasalu nasa o ummatako bo tora himbe ayi don woni haddi miskin jokam wala ko je njittamo himbe anda yake mako sakko hokka mo sadaka dembo sorata himbe fugara de be torata na be do tora gamman do do kangon miskin jofa wato yake ji tati do wodani mo yottaka holli miskin joka sadi ha buri sembe se adoka da bitata keda hefta miskin jo o wala ko o nyama himbe anda ko o wontiri sakko be hokka mo sadaka o torata o doka Allah andi jotta ka to himbe hebata mo irum o kam himbe da bitay da keda heba mo ko do fere a tawa ko torata do fe ina torde fa o fe ina torde o torata ka mo yo joda ha be sendata ko jema to a eggina a hoido do laare hader gide banda be sendata watandaji do be taataire do tokkina gite o laara ha be joddintande be lora be taande bo o laara kadi o toray gam amana ayo fe an tonde man ado senda hunde ay gite ma fotti be goddo de didi to o do ko fe ini tonde yawa o kam tan daga o toray bukhari wi hadathana umar ibn hafsin hafsin ngi yasin yecci amin o wi haddathana abi baba am yecci am haddathana amash amash yecci amin o wi haddathana abu salih zakwan ibn abdullah yecci amin o jabi hadith al nabi huraira radiyallahu anhu abu huraira bo jabi gol anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala an nabi jawi la an yakudha adukum no goto modon hoa hablahu boggol mako summa yang dua o dawa asibuhum do yikkamo Abu Hurairah wi o yikka nabi jo gala wi o dawa ila al jabal fa go hosere fa ya tadi ba o tena fa ya bi o sora ledde fa ya kula o nyama wa ya tasaddaqa o sakka khairu law kan nyum buran mon ya salan nasa di o tora himbe kala ni annabi jo wol wata ala sana apat se to waddi ala ledde o kan ay dum sunna sey be ekita soru go de jotta de mari cede masin go kanje man ma warti wane to dum sunna on tenugo do waddi sana pat se to wolli goddo ho baboggi o yaha o dilla ha der ladde o tena ledde o habbade haba o mako o wartira o sora o senda cede may gebe didi do ka o sora o nyama do bo o hokka sadaka kanyum burani mo kanko man ma hokkan sadaka ka fa
na way o bi a wala no wayi an ko man no le de jotta o waddi no hebirta o lora a annabi jo wi o senda de jebe didi o nyama cede gudu godde yebre wore bo hokka sadaka kanyum burani mo di o tora amma na ay jotta himbe pat burna pat fe ani torde ka sawru wurto wurto wango be ha babal tora man do kambe buri dudugo wodi torotobe cuudi be be buri be ato man o kana o wangi na kugal mako to amma o bo japti kugal man amma do nyukini dala abu abdullah bukhari wi salihun no kisana do akbaru kanko buri minaz zuri o buri zuri duwi o tabinkejo kanko zuri mai futa binkejo kam amma tabi'un sangirun amma adibu wi kabirun ngam sahabo en buri sappo jangi amabe bukhari wi salihun no kaisana o buri zuhri o wadi kango dubi temerre be dubi 60 kaisana man do salihun no kaisana hidde o yaha o janga ma sene wadi dubi 60 chapan e jene ha duniya den o dilli jangirde bawo ton bo wadi dubi chapan e jeedidi aye dubi temerre be dubi chapan e jeego marina hebi sabbungo o domni ha o naywi o dilli jangirde o jangi bo modi o buran zuhri wa hawa salihun no kaisana kat ataraka hewti ibna umar zuhri bo hewta ibna umar amma wodi hadiseji didi be fillata zuhri man jangi hadiseji man abdullah ibn umar amma pat be wasida salim be itta salim man on to tunde salim ibn kaisana hewti ibn umar zuhri hewtaimo to ngam man salim ibn kaisana burimo bukhari wi babu kharsi tamri hetuki dibinoje ko wadi be hetata de do ngam haaje jibbe duudi be wi'a be acca de seto de bendi dem be itta a to be heti de wadan kazani to shikenan ay ari ya waran wurta ton hobbe fere heban yakka de daga de be ndayma o wi'a dasana salum no bakarin ad-darami wi'ti amin Salim ibn Bakari wi haddathana Uhayb ibn Khalid. Uhayb ibn Khalid yati amin. O jabi hadithu lan Amr ibn Yahya. Amr ibn Yahya al-Mazani. O jabi ngol ha Abbas ibn Sahlin. Abbas ibn Sahlin as-Sa'idi. O jabi hadithu lan Abi Humaydin as-Sa'idi. O do ai an Abbasin as-Sa'idi. O jabi an Abi Humaydin as-Sa'idi. Sa'idin ko en. Sa'idawa. Wato jota Abi Humaydu kam Abdurrahman inde mako ko munziru radiyallahu anhu Allah yerdo Abi Humaydin man dala Abu Humaydu bi ngazauna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ngaswata taboka hijra do mari dubi jenai be wi akon men ngaswatul usrati hijra do mari dubi jenai kango on kono annabi jo ragareu gasa do tabuka man do purna himbe pannana badar badar se wada himbe bana badar do on woni kono mako arandew kono ji do di arti badar man nda waddanu be do wiangu abwa kono man waddanu se buwadu daga buwadu se ushayrau daga ushayrau se badrul ula do fu be yotti ha badar man amma konu man go adaybe fotay be mabbe bawo badrul ulago se badrul kubra badar wa mangamal ngabe hebi nasara ko ha maga be hebi daraja warti kala ko rupat borna himbe pat badar tan andi ngam badar do kaye fa wadi ha badar man sahabo en hebi daraja ha badar do be mete be hebi daraja ha kala ko nufu bando be biri abadan man aranni Allah deliti do mabbe wi yasi be wada ko be yidi fu sahabo jito lati o badriyuni bawto wala ko metata torrama didi bo ndana saraku islama be jahali duniya ru pannani to badrul ula arti
bawo ton sai Badrul Kubra. Daga Badrul Kubra sai ngasodu Bani Qaynuqa do ka hijra fuddu wadugo dubi wadi lebbi no gasma hobbe wi haididi. Daga ngasatu Bani Qaynuqa sai ngaswatu zati sawigi sai ngasatu Gatfana. Daga Gatfana sai Buhran. Ngasatu Burana do kango be wiata ngaswatu Bani Sulaimin. Daga Buhranu go sai ngasatu Uhudin. Se Uhud. Daga Uhudu se Hamraul Asadi. Ngam be timmini Uhudu hande e sangiti ha Uhudu man be hoti Madina hede be hota annabi jo dari ha Uhudu man doi o yetti Allah be de ko fe'i ha Uhudu man be hebi nasaraku abadar be wari Uhudu bo e fer be hebi nasaraku do julbe amma annabi jo acay Uhudu man sende mofti sahabo no ha Uhudu be ko fe'i do pat o yetti Allah ton taw laru Uhudu man nokon wo man jiddiri fa denga jidi warti annabi jogo ha o nauna mabbe anda ha woni be don nana bolle ibn qami am bari Mus'ab ibn Umair ha kono man ne o bari Mus'ab ibn Umair se o tamma annabi jogo bari se o woki be sembe o wi o bari annabi jogo cheedanel kangel mangel wadi ka woynu gongel do wolwa annabi jogo barama gamman to barama ka nafiken do wiande o barama hote hadina modon wala halakon ka bunno maliki do kanko arti heftugo annabi jo o do wancha de dender barhabe ha Uhudu man do annabi jo do wali himbe do wara jabbita do mako bandu mako do padi jab o do hifni kifne wa jamdi wato men faru koli koli wado kabunu malikin do sala se o ewi annabi jogo nani har kama ko do wara se mabbiti gite mum ayina ne ma iya mabbi gite man suddi de om feri gite mako o lari kabu daga daidum kabu de yi gite annabi jodo nani ma yi gite mako gomode mawde masin to be gite do fa o hefiri annabi jodo de o yi gite annabi jodo se wanditi annabi jodo o ki be sembe o wi da rasulullahi kanko bo annabi jo baraka haton se annabi jo yimo ansit jeedu jeedu tawolu ayinde kon waman wari ji bago be wi annabi jo barama do to se hakkilo ko moy sakli sayyidina ali do dari o wi jotaka annabi jo barama ko watta be duniyaru man kanko ma be barama man tan o losi kafe o dilli ya he ferbe heedi Umar en wi kadi annabi jo barama ngedam dame jam luttani be bawo annabi jo ko moy banni wiata do dilla be baradum tan dume hota tan der Madina man huwa to hoti ko wiata be yadi be annabi jo konu be lorday be mako to haton go sebe nani kabu woki be sebe da annabi jo sayyidina Abubakar Umar arati ko be wadi be wari be yotti do annabi jo dalatun Zubairin Zubairun al-Awami be Harisun Simma kadon arti yottugo do annabi jo kambe banti annabi jo be hoyi rondi annabi jo go be dillidi be mako hales hosere Uhudugo be joini mo be bari mo barni mo hosere man hayre mawde do bawo mako bari da mare wane jodi o wadi ni o haftan haftago salori mo dal hatumnu Ubaydillah wari wali annabi jo man jodi do mako se hafti de o ummi o dari o lori o jodi o fota umma o dara dei Ubay ibn Khalaf kefero go bo se wangiti do rabita annabi jo man to ma ayo wurta min fota wala mo habdata be mo do wi se annabi jo tan o wadi dum annabi jo sabti wi accide yam be mako ben o wa'i man do non non o bariri o do man Ubay ibn Khalaf man o temmini wato purkaji mako o temmini o dabbiti mubaraza o dabbiti mubaraza ya do o yotti do annabi jo be ka fa annabi jo se dasi lambo sa bo yo tan se wogani mo adande a se wakati o dasa go do mama laika jo se de yerbingo suwi labbo ba hite jahannama tawon den go wurti kanju wadi jaragel pete jarogel pete ni jarimo de jarimo o wail jo hoti ay fal batan do wiya Muhammadu bari mo Muhammadu bari mo be bi do me o wadi ma o wi on anda ko nana tawon o wi anda be anda ko nana ta o wi ha makka de o fotti bi annabi jo fu o do wi annabi jo mi barate annabi jo wi a min barata ma de kanko tan mo de refen watta banni de o fotti bi annabi jo fu kanko se to haltani annabi jo wi mi barate annabi jo wi a min barata ma
to de o yeyi hakkode man o waɗi banni annabi yo jarimo man nde o hooti ha yeefere ɓe o wi ɓe kala nde o fotti be annabijo ha makka pat oɗo wiya o mbaran annabijo, annabijo ɗo wiyamo kanko marata mo, ngam man o wi dede ƴarewgel annabijo ƴarimo ɗo wanni ngel accatamo, ngam annabijo wi mbaran mo andi Muhammadu ko tuuɗe tuutani mo wi o maaya o maayan ɓe a neɓay may bo o doɗɗi fa o dilli ɗo ka kanko wiɓe o wi ko tuuɗe on o andi Muhammadu tuuti mo nde wi mbaran mo ni o maayan man. O timmina hala sai do'ugo tan daga uhudugo sai gasatu bani nabiri, daga gasatu bani nabiri sai gasatu zati riqa'i, daga gasatu zati riqa'i sai badrul akhira, daga badrul akhira sai dumatul jandali, daga dumatul jandali sai gasatu bani muraisi, bani mustaligi kango beta muraisi ugo, daga muraisi u sai khandagu, daga khandagu sai bani quraiza, daga bani quraiza sai bani lahyan, daga bani lahyan sai gasatu ngaba, daga gasatu ngaba sai amru rudaybiya, daga amru rudaybiya sai khaybara, daga khaybara sai wadi alqura, daga wadi alqura sai fatu makkata, daga fatu makkata sai hunainu, daga hunainu sai daifa, daga daifa sai tabuka. Kono uji no gas e jeedi do kanyon annabijo yehi kanyo wadi be wiyata di gas wat o wibe taski be dillan kono tabuka, tabuka do hakkunde madina be tabuka jahangal nyalde sappo e nayi dai da nange kanyo wadi kala kono patto annabijo yahande o do nyukkina o nyukkina no jabata wangingo amma tabuka do nda dai go nda sadugo kanjum wadi be wetta kono may gaswatul usrati kono sadende o yetti komo nda o yata nafiken may funani ngam man komo taskatan. Falamma jaa wadil qura o do yaha ha o yetti wadul qura idha don imratun debbo fi hadiqati laha ndi annabi jo dilli di be sahabo en tabuka be do dilla be yotti wuro wadil qura se be tay debbo do der gesam ngesa mbotka wato kado nemi dini nawre. Fagala annabi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi ukhrusu hete hete o wi be heta na mo ngesa dibinoje debbo do kam be heta le be lara ko moy heta ha o lara moy on wa fotirta be dede no mari haje do be heta be lara ngesa do to ka bendi ka wadai silaje noy ngesa debbo, debbo bo do der ngesa mu do jodi sa be gwari mofti o wi akai ngesa do ka wadai silaje, ka wadai silaje sappo o wi akai ka wadai no gas o wi akai watako no gas altako silaje didi ko moy be heti heti ni se baba manga man be hore mu annabi jo de wari hetan kanyum bukhari wa kharasa rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi jo de wari hetugo o wi asharata ausugen dibinoje debbo do to bendi salata ko wato usudi silaje ko watta sappo kala ausugo fu sa e wal chapade jeego marata ko mo heti je umde wari kango bo heti se be sali be dilli gesa makka to debbo on mari kade a roɓe reman na dembe be dabbita risk won be wi ha der leddi do ayi se to aya irti den arema amma jotta goddo do jodi jotta to aremi do kujeji dama on wonata hangesa ko yehi nyami itti nyami pat amaran bar jari man daga ko woye dabbaji non non goddo on yalti itti pat be windana e ma bar jari ayya ibrahim ibn atham walojo kulni dogo nde o yoo nasti nder lowol o waali colli wari do dow lowol go sei o nani collel gotel do wi a goddo do wado fanda goddo do waali sei collel gotel wadi ni nde yimo sei wi ha kayana goddo mo wiyata o jeyaɗo Allah do na ɗum kanko ay to jeyaɗo Allah be gonga o remana en gesa le nyaama nyama banne nyami gesa wane jotta do o heɓa mbar jari to do on sanadi remugo ibrahim ibn latham o yo mabbiti ngesa tan ma bindi haw acci tan banni o acci ka sei de ka wodi o wurti ala maga dabba cholli dume dume do nyama ndo jado Allah o rema bo
amma jotta sey goddo joda kay min kam mi remata kay Buhari waddani en demri bo hunde won nassande ha Qur'an a wi'a General Buhari waddi ko rema heba bar jari da goddo do jodi min kam bi wala cede de be wolwi ala itte zakafu jam en cede na wala ko talaka jo mari haje ba huda jomu cede do ka o dimba wore hande nesa fetugo be kata zakka to be itte no zakka wuro do padda himbe talaka jo lutatano an ga itu zakka malle be wizi ace de ta itirtana remule to be gonga ay jippingo farilla man kam to aremi do heba nambo ajippina farilla je zakka man do na se hedi cede tan to ngam man sere maman ayay Bukhari fillino hadith wala juz usani do o wi haddathana Muhammad ibn Sinan ko haddathana Fulayhun an Hilalun an Hilalin se o fillati isnadu ma wadi ha o wi haddathana Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi haddathana Abu Amin al-Aqdi haddathana Fulayhun an Hilalin ana daim li asarin an Abi Hurairah ko o wi Nabi Hurairah Abu Hurairah wi kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yuhaddisu yawman wa indahu rajulun min al-Badia Abu Hurairah wi annabi joddo yewta sahabo en ha o joddo wodi goddo gawye fere do jodi kombi mako kombi annabi jo man wa indahu rajulun min al-Badia ko sahabo en do torata ni kambe kam ndi Allah jippini aya hadi be jamugo annabi joddo goddo wurta daga gawye wara goddo to wari daga gawye wandi annabi jo hadina wala ko yalimo arabu ashaddu kufran do nedi goddo gawye da keda taw mari nedi wara dey ko ay pade lo wato roba je be fatata gonamje do ndiyam do heewi der pade man fa samam do o mesa samam do hebbina der pade nda o wurtirno ngesa ko e go be leddi ndiyam o wara jonorde to on nangi o lowa ko pade ko e go der pade go o wara on o nasta julude jotta ka o itta pade man o lara pade goddo de woggitde do wodi de do yayna o wi o ya batale di o fitte pere ma ko do pade man ne di o ya ba do ya ba da wurta ta leddi baleri kirim ko mbode ri do pade o ya ba ta do leddi o do yaabi teppe ma ko do pade himbe ko nasta julude wa indahu rajulun min al-badiyati annabi jodo jangina sahabo en man do wodi sahabo jo fere gawye jodo jodi kombi mako si annabi jo wi anna rajulan min ahli al-jannati istazana rabbahu fi zar'i ngam ndemri man do boto aremi do arema heba itta zakka arema heba a joga horema ha banni amani na arema afandina ida ndemri himbe do hoyda kangeri himbe do hoyda kiji himbe do hoyda jawdi ande a hoydi funge satan yoga to akile warta ma ore mata ko ko nyamata hitande ma de wodi fo hoydan o warta bana o yato man annabi jo wi wodi gorko fere nasti aljanna allah hokkimo kala ko hokkata nasti do der aljanna fu dede kude mudum hokkimo so wi ay kanko yidi allah hokkamo ngesa ore ma aljanna hadi aljanna nay wo kan demri may jarri bi mo aburi sedde yota bano da bi taw hefa andre ha aljanna fa leddi ma leddi aljanna ma dum kangeri de do weddi non non den o wi o yidi o rema istaza rabba fi zarri ha si allah wi mu alasta fi ma shita jotta ha ko mi ini mi hokke do mi hokkay mana o wi bala a hokki am allah walakinni uhibbu an azra min kam allah mi yidi mi awa o rema handel aljanna o tori defri bismillah wala ay be ko do tori fu heban ha aljanna do kan ndi a yidi a rema kan fa bazara darfa nabatu wasti wa u fa kana amsal al jibali wakati o wi o yidi o rema man alla dungani mo rema man do se o yi nge saman dange san da audi go se lori awi hore mari audi de awi hore mum ko awa man fudi mauni bendi sodi hore mum ittide de nyande do sorbi laabi bagaje man do waje yeso ma do pa wakati el gotel wakati o ay wakati man fudi wakati man mauni wakati man bendi wakati man on audi man sodi hore mum mofti itti ko wodai passera waji bagaje ha yeso ma ko ba ko seje o do lara so wi
alladhi madunaka ya ibn adam fa innahu la yusbiuka shay'un alladhi bi adam ka wala ko haya haya ta bi adam wala ko haya ta bi adam ha do fu wala ko nge sa o bismillah da nge sa man ha do kan nge sa man waata o wi na irun nge sa do yidi sai heba bano ono dara o firlita nge sa do awa hore mum enda ko dum timma katel gotel la rubi adam ha yotti fa di annabi do wi banni toy sahabo jo gawe jogo so wi ya rasulullah fa wallahi la tajidu illa qurashiyan aw ansariyan fa innum ashabu zar'in wa amma nanu falasna bi ashabi zar'in fa bahika annabi sallallahu alaihi wasallam o wi annabi jo gorgo moye ha aljanna yehi tori ngesa do kam kai o do kadum qurashi ngejo ko lansari ngejo bandirabe mon kadon himbe gese amma minon gam min himbe dabbaji wala ko anyami be gese fa bahika annabi sallallahu alaihi wasallam si annabi yo jalita to gam may remo be gese daga fajira hakiki de tum gesa do be hakila kambe bo yo wa dabbi dabbe ayyata be haf wa hawada dan dan dia gesa man gam man hakila ta do hoyda hoyda ya nasal janna kanyu ma vi hidi gesa kam to ngesa debbo go annabi jo heti o wi ka wadan asharata aw sugin fagala laha si annabi jo wi debbo go asi ma ya khuruju minha min hetani ma ngesa ma amma useni renu ko wurtata maka dede ko hebi fu hakkilan do maludum boddum to falamma ataina tabuka wato Abu Humaydin wi debe yotti Tabuka dala si annabi jo wi ama innaha amanan innaha koni isa satahubbul layla tarihun shadidatu o wi jemmare hande do annabi yo yecci be hendu tammi dulluru tammi robbutuki ande jemmalo fala yaqumanna ahadun togo do dara wa man kana ma'ahu ba'irun falyaqilhu annabi jowi hendu tammi ummugo jemmaani hande do amma ko moy wala tago do umma den kala umar ngelo ba fu bo habanga fa fa'alna fa'adalna ha sai min tongi gelo di gotan wa habba dhrihu hendu go robbiti shadidatun chatunu fa gama rajulun gorko sai ummi o ummi o dabbita ngelo ba ma kango nga majji ewa habanga fa'alqatu luti umrore fa'alqathu sehendu go sakkini mo bi jabali dayyin ha wato ha hosere dayyi uto nayi de bari be nasan dum leddi samudin ko inai ngam man to goddo ummi ni himbe worbe dido on ummi be ummi be pan hendu se 50 be tanne sakkini be ha ha dayyi ko to amma be mayay bo hendu man tawadi kafir nu go be hadu wa ahada maliku ailata lin nabi sallallahu alaihi wasallam an nabi jo o hokki wato maliku ailata lam ailata o nuldi lin nabi sallallahu alaihi wasallam banglatan bayba o sai an nabi jo al fadariwa kanga be yata dol dol do wa kasahu burdan an nabi jo bo se holtini mo wanare wa kataba la windani mo bi bari ma gure mabbe utabitini be do jizyaji be hokkata mabbe man falamma ata wato de annabi jo warani wadil gura kala lil mar'ati kam ja'at hadiqatuka larufa annabi jo jamti debbogo ya yoba de de ko be hetino go annabi jo wino mo hakkila boddum o manda do o rena no inge sa ba waddi de be lori ha wadi burago fa dalal se de bowi asharata aw sukin qarsa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la rufa de de hoddirki annabi jo man banno o hoddiri man be de ustay be do ka pat wofi ayindo ummi o yahan ton man do
de be yotti ha samudan ko en sahabo en de yotti ton do haade de hala halki himbe annabi salihu do sahabo en de yotti wadi ka nyedu gondiyam ji mabbe jiibi kurori wa'ini payande annabi jo wi way ta be nasta haade leddi di alla halki be do seto be nastandi be do hoya to nanun go hebi be to man heban be kambe ma ndiyam ji go pat o wi be rufa kurori be jiibiri be ndiyam man do be hokka gelo di o sali sende o yeyi ha toy wa wuro gelo ba yarannugo hanga na kawa yarannugo sende o yetto nyedi ndiyam man o yari o umri sahabo en bo yara to ton o wi be hendu tammi ummugo jemma kala mo humi fu hendu way boftanugo o nyedi ndiyam ha wawru man o yari o umri sahabo nama toka be rufi kuroriji go be jibinugo bat be lori be hokki gelodi mabbe nyami yota to ha babelon alla halki mi babal man to awari kata na tay tokuru babal man to law do tokka to wono alutira aluta to wala bo asudda hore ma wada ka woyugo to awata woyugo bo do ba woyki kina awada ka idugo non non asala ayangina atora alla rena ma to nanon ko hebi be do man hebete e yangada kanji wadi annabi joy me taabe nasira ton to be nasay ton bo be nasa be do woya do be wala haje tokirgo wado kam nangi dole on tan ton mana babbe yangada on ton masen go lawal se bara se to nangi dole to dole o tokkal to ton man o kadi se o molta kadi o sudda hore ta ko hebata be jotta do kanko ma hebamu ne o wadi banni o yi ha o bondugo o yi be ha do fa na ga wa salihu yaran no ndiyam laaru jutugo zamanu fa wawru man du don do lutti ha jotta ha zaman annabi jama o nyedi ndiyam man o yari kayefa himbe annabi salihu man do ayi o wino adamu nuhu salihu khalilu hudu wa ishaqu wa isma'ilu yunus ludu yusufu yaqubu shu'aibu ilyasu ya sha ayyubu harunu dawudu nuhu wa musa zulkifli zakariya yahya isa summa khairuhum muhammadun edo kabon inde mabbe wari ha qur'ana adamu nuhu salihu wa khalilu hudu wa ishaqu wa isma'ilu jotta sa annabi salihu do kanko on nula ha samodin ko en man amma bibbe annabi adam man do be fu wala mo nandi be annabi adam wala annabi hudu kanko on hoyi annabi adam mai che annabi hudu do to amma luttube ka pad hoyi ko ho atangam wato zahabi wi Hisham o waddi hadithol mai hander deftere mako o wi Hishamunul Asido be yerba ma ha Hirakla en be habe yona be fago Islam be silma nde be yahi waqiya go yahi yotti ha be yotti Hirakla go nde o laari be o jami be no be julirta be yeccimo no be sumirta be yeccimo o wi lalle annabo jodulte do ragare zaman do lalle o do der modon amma to on yimo on heftan mona be wi e be heftan be nasti wodi sudu don ayi annabi adam torino allah hollamo annabo en hazurriya mako allah jippinani mo hotoji annabo en man be fu nde wari eggutugo se o hoyi hotoji go pat o mofti ha nder sigordu mako wacci ton o mabbi nde dum fanu wadi bawo ton zulgar nayni en kambe on hurtini hotoji man di tari ha di hoti a yahudin ko en jotta fu hotoji annabo en man do ha yahudin ko en Hishamunul Asin de yahi ha Hirakla en man do be nasi der sudu be hurtini landi ngam be wi annabi Daniel kanko on lori winditi sura no be jippiri man do be hultori ta hiida se o hebi landi hariru be hebi hariru be lori be winditi kala no bojo funda sura mum be lori be zaniti sura mum ha hariru to Hisham de ha Hirakla en be ha sura go se be wurtini landi ban baleri kirim de be wari be mabbiti o winde be mabbiti se o laari hoto
gorko goddo fere bodejo choy juuta dandejo hore mako do maunde masin gite bo gomode jodorle mako do maude be mena be yi goddo on gorko bana mako so jami sahabo do moyjo dum sobajo modon manna be laari be kai be heftay o do ka da jootugo goddo da jootugo daade da mawnugo hore da mawnugo jodorle dembo dum bodejo bo choy mordi o mori gasa mako fa wadi mordi didi ha do hore mako man do kayi ba nangi nanga nanga ni wallini do ni bedo do mori se be wi do dum annabi adam ayito waido hosere do hore mako do mema dule fa hakkit o juuti on haburi sembe o wala wakude bo do kari me bakule fu dai wala to ha o yahi o jodi fu to jodi wuro sey nyiba ton wuro mango ay o hijjide chapane nay annabi adam man to o yahi do o ba o yaabi kosgal mako nyaamala do bam nana do yaabi to goddo ya hakkunde jaaba yaabande mako e jahangal nyalle tati wato to do dilla do kam malaa'ike fu hulan mo fa bo juuti on ha buri sembe to ummi o do dilla o do hulna malaa'ike en men ayi go do tagdima sende be tori Allah jotta ka se o famditi warti de be yiata ko mo to do yaha amma to be yi o yata do du hunde on de be men ayi go hullide do moy be yi be andamo kiraglo wi do dum annabi adam be hori hotol go be wurtini gongol be wari be laari be tay gorko do o do sayditi o do yeloni kanko bo gite mako gomode o do mari wakude amma wa ware mainde maunay so se wala hala dane jikam wakude fuddi ha zamanu annabi nuhu en man nda hore maunde do bo moy be wi annabi nuhu be wadda hotol do be hora be wadda be hora ha be waddi annabi joma sallallahu alaihi wasallama de sahabo ni hoto do sey wadi kawoyu gonan to ka daga Allah man wurti na hoto ji zaman ho a ho ado to na ga wago de annabi do yari ndiya wi ha do ga yarata annabi salihu do o mofti be mako be pat wazi be de o wazi be be nuddina be wi mo minon min nuddenta ko seto a waddani amin hunde dadde tindinore iwunde bo daga ha Allah man to a waddi hunde nde dadata hakkilo amin min gasni bi Allah mo fotay wada hunde nde ha Allah nde ifti Allah mo leli maman ama ko nde ifti do kam min nuddinan o yibe bana dum on mari haje se be ayina ni mo tapare hayre maunde be wi hayre nde do se a wada jotta jotta don nde rima ngeloba kan ay dadi hakkilo kadi se o ummi o dari o nafi o wadi ka torugo Allah ngeloba do fana kala ngeloba fufa be wi dole hayre man do de rima ngeloba ngeloba may bo chapti pinga ga do kanga bo ga badari mo go ga wurti da be redu redu bo maundu ngeloba maundu go maga do se fota kada jutu go maga kada be tindi ni ngeloba maundu go maga o wi to mi tori Allah o wadi hayre do de rimi ngeloba do nuddinan be wi be nuddinan so ummi o nafitan o tori Allah be nani wato hunde on otti hande tapare do hunde do otta de fetti pal maunugo tapare man de fetti se be lani gelo ba ummi dari chapi pinga ndare du ba jotta jotta gari mata de be lari gelo ba go be wito min yi gelo ba kanga ma se gari ma kadi hayre on yornde kolon woni na gelo ba da maunugo maga yuno ga foti on tijjan ga on hado on gana ndey be gelodi nga wuti di bere du kana ngari man be wi se ngari man se ngari mi wakati man ha to ni be se danu dini mo borna fu sali nu dingo be wi o siri be ngelo ba wurti ha ta pare do wala ndabbo foti yanga wakati shedo be dabbude do to nga wangiti ha do kala dabba li hinga fu dogga on hawata hakkin hulni akuri sembe non non to ga nasi wadi ol bo masibo be hebi kenan
to amma annabi salihu be useni ngeloba do mi tori Allah on Allah wadi tapare do ngeloba wurti ader tapare ngam man hakile hakila ne ngeloba do tayanga da jipana on zamanu e juti se o waddani be sharti ngeloba man do nyende ga yarata wala mo yarata ndiyam to ga yari hande kambe bo be yara jango nyende be yarata ko man do kosam maga be birata kosam maga do kosam man dam he an be fu mabbe himbe dubu joyfa nyende ga yarata do be yarata ndiyam kambe kam nyende jango ga yarata ko do be kosam maga be birata be senda na yihunde on konde kosam konde ngado mari bingel mauni na hande amma kosam kado hamaga kosam maga be yarata na do heebe kaye fakam tapare hunde yorande wurtina ngeloba ngeloba gonga wara fahinga ngama ngarima bawo ngarimi to ngawari nga nyende ga yarata be yarata nyende be yarata ga yarata ko den no ga yanda tan di amando to ga wari hawa wuru ha ga yarata mando to ga baditi wuru manfaatan ga laran di amanto ga yindi am di amman pan wurta wara nasare du maga na way ga dara ga benta bere bere bagelo di man yarda a to ga baddini hore maga hangelo banin di am go gabaada wurtata dan wakita dan padan nasare maga ko to bere wore lutata fa der wuru man nyande man ga accu go do viya yaran jango be yarako sam maga to be jodi banni man banni masibo de wari nastan be do se be hebe robe dido o do sadugu inde mako o do hunaizatu sadugu be hunaizatu do bana sadugu man do nde o sera o debbo on boddo masin se o babbi bapanya mako masra umno maharajin wala gorko fodi badamo aki o woni haburi sembe nda daraja nda jawdi se o wi bi bapanyo mako min ka haaje am ambarana yam geloba do tan mazwa uno maharajin do to a yerdi ambaran geloba do habana yam o wi ka gobo o yerdi kala ko debbo do wi o wada ha dunya pa walan onaiza to debbo di dabo gobo kanko bo do mari bibbe robe be wadi bana be nayo be pat o hoyo ardini be o yarani gudaru o yarani gudaro gudaro an mari robe do be nayo fu amma sharbi seto a yerdi ambara na yam jenoba gudaro wi yerdi robe nayo guda jotta nda ayi gudaro man na o dammudo oti dan nde o yi robe gam se jotta na nana gudaro unta nan tambari jenoba ai o hauti bo be masrawo jotta ka be gasni be dido do be wawata be fotay be bara gelo ba man se be dabbita be wallata be na be hebi be dido kambe ga robe wawti be se be dabbiti himbe jeneo be watu tisatu rahadin go yufsiduna fil ardi wala yuslihuna ha be watu tisatuna rahadin nda dido be hebi derke en fay jeedi do be hawti e ciki be jeneo to kambe on dilli be yahan be bara gelo ba go be aati ko toy masra'u o ho ikurol so fidiga ha kosde nga hafti ha nga dogga kurol go de fidiga ha kosde se nga doddi gudaru wari se ta iso duli maga do pat ne nga wali on ga se kadi wari ho i labbo yuwi ha loyle maga wakati be hoyil o hoyi labbo gudaru yuwi ga ha loyle do se nga woyi be tembe nga rentini biiga be ummi be wito biiga go haa be bara be doggidi be biiga go haa e nasti haa inna ma ga wurtino go tapare go mabbiti be do laara gelo go ga doggi ga nasti se tapare haa wurti tan kadi hunde on haa der tapare banni kam on wi on sodi hunde wurti wurtunde haa der tapare den biiga bo on wi on bara on doggidi on wi haa re mabbiti ga nasti ga majjiti to nayi masibo ka hebi be jotta kam be tokki annabi salimu be patte temere himbe temere be no gasba ko o wazi o habdi ha be ngelo ba do pat himbe temere be no gastan tokki mo annabi salimu do jodi se hebi ko baru ngelo ba barama be taiti kusel maga be sendi himbe man be fuma be hebi kusel maga man
kusel maga duudi habudi sembe de o hebe ko baro o mofti be pat o wito o hokki be nyalle tati bawo nyalle tati kam wala mo luttata amma o wi alama hal ko e mabbe man do nyende arandere ha nyalle tati man do gese mabbe sayditan jango bo gese woja choy fabbi jango wi gese mabbe balwan to de balwe kadi nyende man kam jibril wokan be on tan be fabbe maya ndebe o hokki be nyalle tati se be wi na be tuban va se be wi en yawa law en bara saliu man may de nyalle tati man wada be jena yego jota ka be bari ngelo bana be jam nyalli jam walina se be wi ndikka be bara annabojo man haato en hebata mo en bara mo jemma be waltana mo wodi haa yaata o juula to yo do nafa do be yaata to be waltana mo be bara mo jango be wiya be andamo bari mo en bara mo daga nyalde maako man wada hebata de wara o yehi o do juula o do nafa maako be moftotiri be jena o be sodi no ngelo ba go pat be yehi be taari mo hauna fata man be baditi dede yota ka be yottan mo be soppo mo soppande goddo goto be maramo be fuma be seta pare tallita be woni man wari nyoggi be pan bari be jena fu kambe ka be yenya le tati man ma nyalle tati nyande arandere go gese mabbe sayditi idabre gese woji choy tatabre gese balli kerim fajira man be dobu joy be pabbe timmi to wawru mabbe man don annabi angelo ba yarano go to annabi joye jodi nyedi ndiyam man yari o wi ndiyam dan do kanyam yarata e debbe dillata go kama Allah fondu en be sawaba ha do kadi